الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe yiɓɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam samba diallo ndeysan rokku dépasse ndawa mbiya bismillah amantu billah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah hande ko aljuma aɗa jangto allah an a wasara saɗa jangto allah a wasara e nam saabu sa jangtima allah allah jangtoma e oɗo aljuma tedduɗo ko adi fof bandiraɓe julɓe mbeɗe wasiyene hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala mi salmini on salminago yimɓe aljanna salam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ndeysan allah jippinma nuzulam min ghafurir rahim wallahi sa wiyama jahriga ma ene jogui guertoɗe ene jogui puule ene jogui suudu ene jogui darab ene jogui leeso beltoɗa sa yama ko allah jippintuma tedduɗo o moƴƴo o joguiɗo o bawɗo o hunde fof ko absolu gandal makko ala ɗo haaɗi bawal makko ala ɗo haaɗi moƴƴere ma hunde fof kanko golle makko jomiraɗo subhanahu wa taala foti ko no fotini ko allah tan andi no foti ɗum noon ñaagoɗen dokkeɗen bandiraɓe sehilaɓe eynam ceɗo suwan hande ko aljuma koye qissa siddiq gonɗen guiɗo almustafa sallallah alih w sallam onon ƴamanaɓe onon yiɗaɓe onon duwanaɓe ñagaɓe duwaw nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o fini subaka o wi hone mon hande cakkiɗo hande subaka cakkiɗo aboubacry ya rasulallah min mi sakkima hande o wi hone mon jaaɗo salminoyde ñawɗo hande subaka aboubacry ya rasulallah min mi salmini mi juurima ñawɗo o wi hole mon pinɗo ene hoori bandiraɓe sehilaɓe julɓe aboubacry ya rasulallah min hande komi korɗo o wi hole mon jaaɗo janaysa hande aboubacry ya rasulallah min mi yeehi janaysa hande o wi ɗiɗo nayyi so ndende neɗɗo wonata ko neɗɗo aljana ɗum waɗi kanko woni premier après les prophètes bandiraɓe julɓe hande ko aljuma oɗo woni aboubacry siddiq nam ko coktirgal moƴƴere ndeysan nde arabeɓe candodiɗe caggal neraɗo o nehiɓe o wurte mabɓe tofoyle ben amre ad-dawsi e ko nande hen e khalid ibnul walid e ɓiyi ko oumar ndeysan ɗum ko gawe ɗum ko laañi ɗum ko silameji pocci demaɗi ndeysan punni ruuyi drapeau la ilaha illallah ɓamta ko ɓamtiɗo ha dargue daro bandiraɓe seeɗa oɗo aboubacry en ha nder ɗofte ɗum waɗi tofoyle ben amre e dawsi nde nelaɗo maayi aboubacry ƴetti drapeau o yiya ababacry kaɓoɗa mi haɓimo o kaɓiɗa mi weldi mo beldiɗa koye on jamara gonɗen bandiraɓe seeɗa ɓissa makko bandiraɓe sehilaɓe enam nelaɗo sallam o wi wona yimɓe ko coktirgal moƴƴere ɓe udda bonande ɓe uddita moƴƴere woni yimɓe noon uddita ko bonande ɓe udda moƴƴere ayyaya ɗo jiiɗa fof nan duke nan haɓa nan ƴetto nan mettini yeeso nan ɓawli wala hawla wala quwata illa billah enam hande ko aljuma juule guiɗe ma sallam beele an yeeso ma ne leera ɓernde ma ene leera mbasa wonde boroɗo nam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما ننم بالنبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أولا version authentique سابين الله جولي ما لابي صف الله منتو ما تدو أسمان تو أنجيل أدو كم كوي صلى الله عليه وسلم so gore mun salmini kam juuleyam allah rutta fittandam e yam mi salminamo mi ruttom ƴeeto ousmane jammalik wiye ousmane jammalik ya rasulallah ousmane jammalik juulema ƴeeto hay gelɗo juulema o wi ande mi la ila o ruttuma urma assalamu aleykum ndeysan wallahi ene weli ƴeew tan goɗa guiɗo nelaɗo goɗa guiɗo allah ayiɗa allah yiɗma
sen goppi shirku en goppi bida en goppi lohi en goppi foroje en goppi gagneje en goppi ɗum fof Allah yiɗi en o yaafo en ɗum waɗi so yimɓe cettanima neɗɗo moƴƴere Allah wi min mi suurimo e kon gandanamo ko so Allah suurti en bone o la ila sen cuurtima wala hawla wala quwwata illa billah hadis mo kalmi o rawah Abu Dawud bandiraɓe sehlab enen kewi nande wiye ceerno kaari kay feeñiga ceerno kaari o maayi kene wona duuɓi temedere duuɓi temedde joyi duuɓi temedde jeegom o feeñiga mi nani waaji goto ceerno kaari ari université o ƴetti deftam o duwoni kam bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah walla mi yimo tan ŋaas guire ŋaas kayta enen fof eɗen gandi seyɗani wawa ƴettude ayawo nelaɗo sallah sallam kanko sallah sallam uyi man ra'ani faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la yatamassal fi surati o wi kala jiiɗomi min sallallahu alaihi wasallam ko yi kam tigi seyɗane wawa ƴettude fotam joni noon aɗen gandi kam oɗo ceerno kam seyɗane ne wawi ƴettude fotam makko o arayma seyɗane arayma wima min wima ni mbiya kaari mbeɗa salminamo mbiyamo ni cakkoɗe ɗum ɗo mbaɗeni taw ko seyɗane haaldetema o bonna feere ma mbaɗa shirku wala hawla wala quwwata illa billah Allah yiɗi ko yelkul ɗum waɗi nela sallah sallam o wasima en sen juuli yen ñaago Allah yo dunde en e nayi bandiraɓe sehilaɓe eynam sen juuli seɗen cilmina sen mbaɗi tahiyat holko mbiyatan wona mbiyatan ko allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wona ko noon mbiyatan eɗen ñaago Allah ɗum waɗi haade yam yettade ɗon duwa mu ndurde seɗen juulo masihi dujjal gila adama taga ha dargue daro ala fitna ɓurɗo bonde fitna masihi dujjal o ara omo jogui jeygol omo jogui ndiyam makko jeygol makko ndiyam o wara neɗɗo o wurtinom o ƴetta sagata o fiya ɗum silama e hakkude o nodda ɗum ummoto o daro o adda neɗɗo o nodda jinnaɓe mum daro mimi komin jinnaɓe ma rew oɗo taw ko seyɗane bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah hadis ba sey dajjal mo kalmi o rawahul muslim tongode makko 5228 te ujuna joyi e temedde ɗiɗi e nogas e jeetati masihe dajjal ko fitna bonɗo e nam nelaɗo jangguini en duwaw eɗen duwo ɗum mbale so masihe dajjal ari eɗen guuri ñagoden Allah yo danduen e bone makko e nam seɗa holko mbiyaten nelaɗo wi yen mbi Allah yo danduen e nayyi seɗen juula holko mbiyaten allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة مسيح الدجال لا إله إلا الله إذن بيرون هذا من سلمين سبو مسيح الدجال كوني وي إنه سيدان أنا واي يتد فرما تشارما فرما المود ما بيما واتوني كونو فرما نلادو سيدان واوا يتدوم يو الله دنور إبوني سيدان بندرا بسيلام جولا إلا لا قول الله جولا ما لا بصفو إنام هذا من ياد تطفيل بن عمرو الدوسي لا إله إلا الله جامبر من aynam ƴetten jamtoɗen haala Allah goppen haala neɗɗo e urniren darsu o haala jomiraɗo subhanahu wa taala kala mbiɗo haala neɗɗo ene foti haala Allah walla ɓuuri haala Allah o yalti diina ha laaɓi yo nattu diina wiya ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wala hawla wala quwwata illa billah ceerno Ousmane haala Allah ene weli aynam الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد ليسان سورة زمر إنام هل الله بري حال فم ليسان كتاب متشابه إنام جم إيمان سندني القرآن ليسان جرمن بدو غني كلا غوين هولد الله ليسان أناتا جيول ها كسم رتوي إنه هل بيدون يول مكة صلى الله عليه وسلم وخلول وخم دجلا سنام دجلا يونم دجلا مو غن يب يالا مو كتان صلى الله عليه وسلم كم كوينون وانا من وينون آية من جنبه ميو كسرت زمر بندرا بسيلاب أينام إن بينو طفيل بن عمرو الدوسي تدرس من بينو وينو كويدول يا سامبا جالو بينارن أدي ينقول دو كويدول يا فارمر سامبا جالو كان يهودي فو حالا دو فارمر يا أخي يا جماعة حالا وربي فارمر أي كو كويدو ميكو إي بابا قال لك كويدو دا bara wana ada jami di ala wana dum koydumi ko horamo ene taja ya samba jalla hulan neysan ya yila ceerno walla mi hoydi oɗo ne hoydi ne o hulani o fayani bandiraɓe so koydi ko tati ngoti
inam aɗa yiɗi jamde walla a yiɗi ƴamede jiya min kay mamma ko mbise yummo mamma min hanke mi waɗi gent oɗo ceerno kala o sah no wiyete Ousmane Diom Malick waw omo waɗi mbahane o ari ɗo e galle men to o wi kam mbede nobma ala ɗum wona koyɗo a ɗum ko seyɗade eyyi walla koyɗa hoore man taƴa ɗum ɗo ko seyɗade waɗata ma sa hoyɗi noon a yi inde Allah a yi Qur'an a yi goɗɗum ganda e tindinore nan hen a juulatade wiyeɗa juul sa maayi sa juulani ko ni ga paaɗa walla joomum yiye jeygol debbo goto ndeysan wala hawla wala quwwata illa billah ceerno o wi mbeɗa yiɗi andude maayiɗo taw tubade fijirta holko heɓtoto ɗum o wi ha debbo téléphone haali wi ceerno min de mi yi jeygol ene luppito e yeesam o wi an ko mbatta o wi komi pijo koti komi desaɗo o wi wallahi ɗe balɗe fof men ñaago Allah yo andinam holko tan oɗo mo tubani ene fije maayi tubani la ilaha illallah yo Allah rokken tubde enen hade men maayde tubde bakkaluji fof hade men maayde o sume less makko sume wala hawla wala quwwata illa billah enam sa hoyɗi noon aɗa rentina hunde rentano suko goto wi ceerno mi hoyɗi mbeɗe maayi yimɓe lootami caggal ɗum malayka ari wine fiyami jamde tan gullumi ceerno ay sa maayi a juulata ko ni jogorɗa waɗeɗa piyeɗa boldu paya jeeɗe ɓiire wala hawte malayka so fima hoto paɗa wala hawla wala quwwata illa billah en mbi Tufayl ben Amr ad-Dawsi o hoyɗi ndeysan o wi hoore makko ene femba o hoyɗi kadi ndeysan debbo ene naani ɗum e nder makko o hoyɗi kadi ndeysan ɓiyi ko ene rewi makko ene yiɗi abbade mo ronki ndeysan o wi hooram ko femba ko komi barateɗo e nde ɗo wolde bandiraɓe sehilaɓe aynam o wi mo natme debbo natme reedu mo ko leydi komi ubbateɗo o wi ndeysan ɓiyam kañum ene yiɗi wonde martyre e nde ɗo wolde ronki ndeysan ronki bandiraɓe sehilam nden ndeysan wolde nde kadi to yamama to drapeau la ilaha illallah windama pucci jeehi hoore bowol pundi ruuyi gawe ndeysan Musaylimal Kadab Wahshi wari ɗum barnoɗo Hamza o on wari mo ndeysan Sabir ben Qays ɓeɗo maayi joom Qur'an man Saleh men mawlaɓe Hudayfa ɓeɗo fof maayi ndeysan joom Qur'an en woro sahabaɓe kewɓe maayi sabu la ilaha illallah Barra ben Malik ndeysan o waɗa e torsu o wedda e nder galle ɗo añɓe ɗo goni to o fiya kene wona capanɗe jeetati gawal o uddiri suudu ndu o uddiri damal ngal julɓe pooni bandiraɓe sehilaɓe Tufayl ben Amr ko ɗon o maayi bandiraɓe sehilaɓe ndeysan ɓiyi ko Umar ndeysan e nde ɗo wolde mayani hen fiya ndeysan ha cammeje peɗele mum taƴi gabdirte ɗum aljanna weli nanon yaɗo gartata aha Umar wi wonmo ganduɗa e ɓanduma nan aljanna an aɗan ga e aduna bandiraɓe sehilaɓe ndeysan Tufayl ben Amr o ubba e oɗo nokku ndeysan sahabaɓe ɗe maayi to wolde Uhud nelaɗo ƴeewi ɓurde hewde Qur'an ñande hen ko joom Qur'an giidi ubbede ɓen giidi ubbede ɗiɗo ubbide e gaska walla tato walla nayo ko joom Qur'an giidi ubbede an joom Qur'an ka premier ndeysan thumma awrasna alkitaba alladhi nasrafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid minhum sabiqun bil khayri bi idhnillah pour que aɗa waɗa hoore ma dernier ana wona dernier ka premier ma ñes an ka première ka tiddinaɗo pour que aɗa waɗa juppe pour que aɗa waɗa pantalon mo ñamtinta an ɓuri ɗum haalino an joom Qur'an o liggo daña kalis e nam mbasa wettude junggo ma aɗa ñaago e nam joom Qur'an ko premier hay e mayɓe ka premier ene ko Allah suɓima Allah wi Allahu a'lamu haythu yaj'al risalata Allah anni ɗo waɗata lettere mo Allah suɓimama ndeysan joom Qur'an hay mo watta sunnaji hay gofo Allah joom Qur'an ko cuɓaɗo bandiraɓe sehilaɓe Allah ƴetti haala mum moƴƴa ka waɗe reeduma Jibril ko tedduɗo ko Qur'an jippi ko leylatul qadar jamma tedduɗo Jibril en teddi nelaɗo en teddi an ma Qur'an wone reeduma aɗa teddi bandiraɓe sehilaɓe hoto hoyɗo hoorema ndeysan ɓiyi ko Umar ndeysan kañum dañani o mayde nde ɗo wolde to wolde yarmuk gandinan ɓiɓɓe men wolde yarmu ɓe jangguinma première guerre mondial deuxiéme guerre mondial résultat cause wayi en happi a anda wolde Badar a anda Uhud a anda Ahzab a anda Bani Nadir a anda Zat Salasin a anda Fathu Makka a anda Khaybar a anda Yarmouk la ilaha illallah a anda Qadisiya to Khalid ibn al-Walid ndeysan neɗaɗo e silama Allah ɗiɗo ene poti andude ɗeɗo golgole julɗo watta debbo julɗo watta neejo julɗo watta cukal julɗo heɗata lekkini bandiraɓe sehilaɓe hol beddiɗo bombe atomique e yimɓe waɗi ɗumen wona julɓe bandiraɓe sehilaɓe e nam génocide ɓiye ko Umar ndeysan hooti peɗeli jungo keddima ndeysan to nokku to wolde nde wanno to ha jaman Umar ibn al-Khattab ndeysan yimɓe ne ñama tan Umar ɓi Tufayl o suuti jungo makko ñamdani yimɓe Umar wimo ana ñamdata e men ka kersuɗo jungo mango o wi jungo mango sa waɗani ɗum e lahal ngal min mi ñamata Umar ibn al-Khattab kanko lomti Aboubacry Siddiq bandiraɓe sehilaɓe o wi an feccere ma nani aljanna jungo ma tango e wolde go e gon aljanna bandiraɓe sehilaɓe ɓeɗo on goni sahabaɓe al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Allah mantiɓe e nam
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. الله وي ولا ما بينو مينما الله ولا إن ولا كن نامت إن كوي سوتي نيوجي دي كيو فبر أون هيو دم دوكو هاسيداغال دم دوكو نيور دم دوكو موني كينار دم دوكو وردين دم دوكو غامل سنة ونا من جيتن دم إبرت من الله يوار كو برن دي دم يبرن ما لاب بنجراب سهيلات أينام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.